Odo video o ummani ko suudu baba o mo yilo ko fate vinditade leñol ngol enen jogi 24 pays wala wien leedele nogas e nayi vindade ko fulbe woni hen wadi validé enen keddora leedele jeetati wiyaade fulbe no hen kono non koko sikka felitade ma en kontu fo joni so en gayni non leedele vinditide après ma aroy hen tiagal en jehi leedele vinditide biiden ko Sénégal, Mali, Burkina Faso, Guinée Conakry, Gambia, Sierra Leone, Libéria, Guinée-Bissau, Mauritanie, Niger, Nigeria, Côte d'Ivoire, Cameroun, Togo, Ghana, Bénin, Soudan, Sud-Soudan, Centrafrique, Tchad, Somalia, Éthiopie. Bandiraɓe jehen e leyɗele mbiyaɗe fulɓe ne hen en keɓani hen ko laaɓi ko leydi wiyetendi Djibouti e leydi wiyetendi Seychelles leydi Afrique e leydi wiyetendi Sao Tomé e leydi wiyetendi Eswatini e leydi wiyetendi Malawi et Mozambique et Gabon et Zambie et leydi wiyetendi Madagascar et leydi wiyetendi Rwanda et Uganda et ɗo pays waɗa soupçonné est ce que fulɓe hen walla ala hen et Tanzania jafoɗon donc eɗen jiiɗi noon vidéo o mbaɗe partagé maximum wawen andude so fulɓe hen ɓe vindito ko adi 2024 sabu ene moƴƴi noon par ce que leñol ngol ene jogi liste mo foɗɗen wadde démarché pour leñol ngol wawa hebde langue international Allah hokke en damal taw kala to wawɗa wonde pular diplôme mum no wawi windede internet sa waɗi ɗum tradition google ene wawi haalde pular labɗo ceeɗ taw ko celluka ɗum noon ko celluka jiɗɗen leñol ngol yaara yeeso ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe walle en vidéo mbaɗe saktanni o vidéo o ko baɗɗo important nanne mo e famille ji men fulɓe ɗi kadi yimɓeɓe wawa heɗade ɗum saabu leñol ngol foti yottade oɗo fannu ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe ko ɗum tan wonno hande ngoɗo erago eɗen ñaaga noon vidéo o nde wawata saktede kadi ko nafoore men ko ɓamtade leñol ngol kadi ko nafoore kadi e pulagu ngu foof e kuuɓal ɗum noon musidɗo mon musidɗo ba mi salminimi